jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe Dingiral Jamma Belaa. Allah yurmo musidɗo men jalli siyafo ɗum kanko e dendagal mayɓe julɓe fof. En garti hannde holno kewnoɗen wadde kala saaha. Hannde noon eɗen jiiɗi artude ɗo e nde ɗo deftere wiyetende Sawru Ganndal. nde windi ɗum mawɗo men professeur Abuubakri Muusaa LAM. Abuubakri Muusaa LAM ko jannginoowo dow-rowo to duɗal jaaɓi-haaɗtirde Seek Anta JOOB್ ngal Ndakaaru. Ganndal makko ɓuri yaarude ko taarih ɓoyɗe e ɓamtaare ndema. Ko kanko winndi Paalel njuumri e bindande goɗɗe jaltuɗe e soofa bindi Pulaar e lasli njalben. Yawaare woɗeɓe njawi nguru ɓaleejo ɓooyi te accaani haydara. ɓe njehi ni haɓe mbi ɓaleejo ɓuri ɓadaade ko jawdi. Nangiraaɗo yeru jawdi noon waawaa wonde jogiiɗo pinal hormo debbo e suka wona neɗɗo duwiiɗo jam moomi e reedu mum. ƴeewe no ɓaleejo sewnira. ko ngeeɗo toñange yaajooɗo metti Ganndal haa duñi ɗum e wontude neɗɗo ruttoo e hanke leƴƴi ƴeewa so tawii wonɗo nge fawi. wittooji Ganndal kollirii ko ɓaleeɓe ngadi leƴƴi fof finde te ko kañumen pindini woɗeɓe. kono ɓen nde njari haa ɗomɗiti ndarii koye happaade pinal maɓɓe. ɗi kollirii kadi wonde to baŋnge hakkeeji aade geɗal ngal ɓaleeɓe ndokki rewɓe e suhaaɓe ngal alaa ɗo woni e renndooji woɗeeɓe gaadoriiɗi gollude ɗeen golle jootoriɗe. woɗeeɓe haa tenke tuubakooɓe won ellaaji bonɗi ɗi Allah bonni ɗi Ganndal feññini e renndooji mumen ɗiɓe kirsirtuno hanki kono ɗiɓe ndarii hannde e ɓaadde e kala pamaro hoore majjuɗo walla beltindiiɗo mo ɓe pewnoti. Ndeke noon e nde ɗo deftere Ganndal addanii ɓaleeɓe njogitaari nde ina ittira yawaare fawaande mumen nde ina kisnere pinal mumen walla kadi nde ina perde laawol ɓamtaare mumen. teddungal nde ɗo deftere woodani ɓaleeɓe saliiɓe yawaare. ngaren e uddirka deftere nde. an uddiɗɗo nde ɗo deftere aɗa jannga walla aɗa hettii ɗum ko Ganndal haaldata ma. ko min woni Ganndal. haalooɓe Pulaar ina keewi wiide jawdi e dokke Allah, ɓesngu e dokke Allah, Ganndal e dokke Allah. ɗum noon mbiyen ndeke ko joomiraaɗo joom baawɗe o rokkata mo welaa. kono e fannu goɗɗo ko min woni Ganndal yonta alanaa kam duuɓi ngalanaa kam te mo heɓi mi daɗa banndum ko heewi. Ganndal noon an janngoowo nde ɗo deftere walla kettiiɗo ɗum ndeke wonaa meere sabu wiyaama nelaaɗo Allah hirjinii leñol mum e ɗaɓɓoyde Ganndal hay sinno ko haa siin. haa jooni e on fannu woni yaaɓi ni haa nangi wonde joom Ganndal mbaalɗo ɗaanaade haa weeri ina waawi ɓurde baraji human binne mbaalɗo rewde Allah haa weeti. kaa ɗo haala ina ɗeɓi hawnaade seeɗa kono so en ƴewtindiima ma tawi ko ni tigi foti wonde. waɗi noon ko joom leydi asmanuuji o ko kañum fecci iwdi Adama hakkille te hakkillaaji seerndata ɗumen ko Ganndal. hakkille mo loowaani Ganndal joomum woɗɗondiri e dammugol ko seeɗa. ko goonga Allah ardini ko hakkille nde fawi hen Ganndal ko ɗum waɗi mo wiide e deftere makko teddunde nde hono Qur'ana ñaawoore makko e aade janngo fawata ɗum koye hakkille. ko ɗum ni saabi annduɓe ina jaggi wonde mo hakkille mum wirni fof bakkuuji ngalanaa ɗum. kono ɗum fof e waade noon Ganndal woddaani hakkille. en cifiima dow seeɗa konngol nelaaɗo wonde Ganndal ina foti jarande neɗɗo ko woni fof gila e jawdi haa e tampere ɗanngal juutngal. waɗi noon ko teddungal aade so hakkille yewtii waɗaaka e ɓinngu moƴƴaaku waɗaaka e ngalu alaa. joom windere o waɗi ɗum koye Ganndal.
sabu so joomiraaɗo wi e deftere mum teddude nde wonde rokki aade ñeeñal e karallaagal ɗe rokkaani ko heddii e tagore makko nde o rewni ɗum koye Ganndal. Ndeke noon mbiɗa waawi wiide min Ganndal so neɗɗo woni neɗɗo timmuɗo ko min woni sababu. Min Ganndal ko min anndini aade taariindi mum ko nafata heen e ko lollata heen haa o waawa duumaade o yeña e aduna. Min Ganndal ko min anndini mo hanki makko e hannde makko haa o waawa heblude janngo makko. Kono min Ganndal ɓurmi farnoraade fof ko wonde ñaawoowo hakkunde goonga e fenaande jiibtowo jiiɓoyaaji haa gooto fof seera e sikkeeji heɓa haqiiqa. Ko ɗum waɗi min Ganndal mi haalaani fenaande haydara kala ɗo fenaande fena tawar ko ina muusimi haa ko ɗon tan waawi haadde. Penaaɗe e aduna ɗe noon ina keewi kono won heen ɓurɗe duumaade e ɓurɗe ɓuttidde. Ina jeyaa e ɗeen fenaande moolanaande moole nde waɗeeɓe pawi e ɓaleeɓe woni jooni duuɓi ɗi hakkille waawaa nanngude bom. Waɗeeɓe arabeeɓe e tuubakooɓe ɓuri heen teskeede mbaɗaani ɓaleejo ko neɗɗo. ɓe njehi haɓe mbi ko dammuwol tan sabu o sooraaka hakkille. Gila mi woɗɗoyaani min Ganndal mi wiya ɗon kam ko Allah e hoore mum ɓe jeddi, sabu e deftere makko teddude nde o bayini wonde leƴƴi fof njalti koye Adama. Ndeke noon ɓaleejo seeraani e heddiiɓe ɓee to baŋnge hakkille alaa so ina wona ko to baŋnge nguru ɗemɗe walla neesuuji. Ko ngooɗo miijo ngo alaa daliilu addani ɓe kamɓe arabeeɓe tuubakooɓe wattude daade ɓaleeɓe e dumbude ɗumen e ɓoggi maccungaagu. E temadande juutɗe kaamniiɗe, temadande jeeɗiɓiire haa temadande 19 ɓaleeɓe ko yeeyatanooɓe ɓe termirtenoo e dare maccuɓe e dahaaɓe kono jawdi termirte hannde e dare aduna o fof ni. E ɗiin jamanuuji muusɗi warde ɓaleejo e warde ñuuñ poti. Hannde Allah ittii ɗum kono haa jooni yawaare boɗeejo yawi ɓaleejo nde nani ɗon taw. Ko ndeen yawaare addani tuubakooɓe taccude geej mbi ena ngaddana ɓaleeɓe Afrique pinal. Min Ganndal nde njuurnitiimi geɗe ɗe tawmi ko ɗon ne fenaande heloore koye nan ɗon mami rutto heen yeeso. Caggal nde Allah wayli jamaanu njiimaandi tuubakooɓe gasi e duuɓi 1960 wonande doole e leyɗeele Afrique. ɓaleeɓe njakorinooma heɓtude ndimaagu mumen haa laaɓa kono juutaani. Wayi kono haalooɓe Pulaar mbiyata ni wontii ɗo wonnoo alaa ɗo yaano. Hannde o hay sinno haala waylaama yidde nde ko wootere. Tuubaako waɗaani ɓaleejo ko neɗɗo te raddata ɗo woni fof o huutoraade ɗum no huutortuno ɗum hanki hecciyanki walla boom diwa ɗon. Haalay peeje fof mbayliima sabu ndeen ko fiyande tut nanngeɗaa taccineɗaa maaje kaɗɗe mbatteɗaa maccuɗo walla korɗo. Tuubaako walla arabe suuɗaaki e kuɗel mogginaaki e leggel. Ndeen yehii haa ɓooyii ɓe mbatti dañde ko ɓe mballondiri jeyaaɓe e ɓaleeɓe ɓe dañinii ɓoggi ɗi yitere yaawataa yiide ɓe lomtini ceenuuji ɓe ceeniranno leƴƴi ɓaleeji. Hay sinno waawnere ina jeyaa e kaɓirɗe tuubakooɓe arabeeɓe nattii jogaade doole taw hannde ɓe ɓuri waawde huutoraade ko nguyka hakkillaaji. Maa toon ronka yahde nde ɓe ngarta e helde e tokkidde. Ina jeyaa e nguyka hakkillaaji miijooji kesi ɗi tuubakooɓe cari e aduna hannde o baaɗino aduna hooram woni mondialisation. Hakkeeji rewɓe hakkeeji sukaaɓe. Mo ƴewri ndi fof wiya alaa ko ɓuri ɗiɗo miijooji moƴƴude tawa noon ko pelli tan ɗiɓi tuufii ɓe pulli heen ceŋlon seeɗa ngam rullinde kala deppuɗo mo rentaaki. Sabu sinno ko goonga e maɓɓe doole e karallaagal maɓɓe ina mbaawi momtude caɗeele ɓurɗe sattude ɗe aduna wondi hannde ɗe. Alaa ɗiɗo miijooji kesi faandaare mumen ko ɓeydude majjinde peeje maɓɓe
ko hade ɓura fewnitade e leƴƴi keddiɗi ɗi ha tenki noon e ɓaleɓe sabu ɗum aduna goto ala ko wawi fettude e yiyande mabɓe so wona aduna mo pinal mabɓe ɗo wi hakkeji ɗiɓe kalata ɗine ko hade ndendina rewɓe sukaɓe e rendoji mumen ɓe pulkira hakkillaji mumen ɓe itta needi moƴƴiri mbaɗanodi hen ɓe lomtina ɗon tooke bonde ɗeɓe kebli gam jalade leƴƴi e ɗaynude ɗumen ɗeɗo gueɗe foof noon ko ɓalejo ɓuuri hen tampude saabu ko kañum woni nokku ɓurɗo yawnade galle ɗo ɓuuri yawnade galle foof ko ɗon ƴaɓorte ɓeydan hen ko ɗon bonnoɓe ndewata tawde ko ɓalejo ɓuuri yawede e lorlede ene foti ndeke ɓalejo ɓuura wallede beele ma yanto yimɓe ko ɗum ɗon waɗi min Ganndal pellinmi darade hami tiiɗa mi hutoro dokke ɗe Allah rokkimi ɗe mi walla ɓalejo no habtori waɗɓe toñoɓe ɗum ɓe ko ɗum waɗi mi ruttade e hanki leƴƴi peƴƴanmi toon ɓalejo sawru fewru ndu woppata daale sawru ɓurndu moƴƴude e cabbi foof sawru Ganndal nde ɗo deftere nde joguiɗa jungo an janngowo walla hettiyanke tongi ndehe ko wittojam daɗɗi keñoraɗi gam tamnude ɓalejo joguitari nde hatujini mum wittoji ɗi kewani kono noɗi potiri hen woto foof ko sawru helloru ndu tulata yo ɓalejo dultoroyi añɓe mum so serti hen yo fa ladde feƴƴana hoore makko cabbi goɗɗi saabu haare makko wona ɗo haaɗi garen e damal garwa niwal ɓalejo adi foof findin foof doole e caɗele ma an ɓalejo pawi koye yaware nde leƴƴi boɗeji joyma ɗi mbi leƴƴi foof ko an heedi caggal leƴƴi foof ko an wattidi finde ɓurɓe ɓurtude e won anduɓe jeeyaɓe e ɗin ɗon leƴƴi jehini ha cuusi wiide wonde ɓalejo ko Allah henni ɗum caggal guila aduna fuɗɗi rutti boom fawani ɗum hen kudde bondi ha joni e tawilaji mabɓe ko ndin kudde nde nuuko hunno haam ruufi e ɓaleɓe foof ko ɗum waɗi tawde ɓalejo ko kuɗaɗo ko waɗa e mum foof ina yawta haɗani ɗon saabu hakkillaji foof ina kawri wonde kuɗaɗo wawa wadde ko waɗa barke wawa wadde ko ñiiɓa beele ɗum ɗo ina woodi min Ganndal tawde ala ko goppumi mi ruttanima ɓalejo e luggi ɗe ndi hanki ko ɓuri raɓɓidde haala ko wittojam gaddi ina seeri no feewi e ɗiɗo tawilaji ɗi ciftinmi ko adi ko foof so tawi no ardi e defte Allah baɗon e Injil walla Qur'ana Adama taga koye ɓakkere walla loofal ko heewi e ɓakke ko ɓaleje ina saɗi ɗo ɓakkere wojji ha settini yanti hen so tawi won hen mbirata ni ko eddaji leyɗele foof ndendina Adama taga hen hay goto wawa ƴoƴde ha wiye yimɓe koni Adama wano ndehe noon darade ɗa ene wiya Adama ko boɗejo wonno koye susde gacce jeeya so ɗum ɓenni wittoji joomen Ganndal patuɗi e iwde aade ɗo jano gartuno foof nangi ko neɗɗo gadano feeñi koye Afrique beele ko dow asaman o taga nde o tellina e leydi hay ɗum won diineji Afrique kawruɗi e ɗum ko wayno dogon en hoɗɓe e kaaje Bandiagara ko ɗum diine mumen nangi ɓen ene gonɗini kadi ummade neɗɗo e ɓakkere nde Allah mabɓe biyetenoɗo amma tami walla hami jungo mum ciftinen kadi won anduɓe wiiɓe neɗɗo gadano woɗɗodirani e wandu walla ko wandu ni wonno ɗon sohlani haala hewka kala gonɗinɗo Allah ina andi wonde Adama ko banggue wandu ko banggue ɗum en jaññata ko hen kono nangen tan wonde ƴiye aade ɓurɗe ɓoyde koye nokku Afrique lombiɗo hakkude Éthiopie Kenya Ouganda e leyɗele cawdiɗe ɗon ɗe jiita tenkini kadi aade koye Afrique yalti ko eddaji makko taƴodirani e dongre Afrique guila e ɓurɗo ɓoyde ha e battidiɗo hono Homo sapiens sapiens witto addi kadi wonde duunde baba Adama nde foof yimɓe mum peri ko Afrique tawde hakkillaji ɓurɗi hewde nangi ko aadi ko goto te feeñi koye Afrique
kono ko ɓuri fof wadde fayida e ko wittoji ɓurɗi luggidde e ñeñƴude peññini ko wonde ko neɗɗo gadano ko ɓaleejo tan wawno wonde. waɗi noon ko tawde koye Afrique o feeñi alay sago nguru makko o ɓawla, so wona ɗum o wawatano wuurti e oɗo nokku gulɗo caafe nangue sasgue jaɓani nguru mboɗewu e diwan mo aade feeñi o. ɗum ɗo e dabɓa ka falaka gambal firti ko leƴƴi boɗeji piitotoɗi becce guila e arabeɓe hay tubakoɓe tanu men ɓurɗo woɗɗude ko ɓaleejo wonno, ndeke noon ɗi jalti koye ɓaleɓe. anduɓe waaɓe no Seek Anta JOOٻ ni mbindi ɗum ɗo guila e duuɓi 1954. kono nde wonno ɓaleejo ina yawa, añɓe makko mbi ko hettani ɗum wutte ɓurɗo ɗum fayida te kennaɗo caggal handani e ngal ɗo teddungal. ni woni ɓe eti filtinde haala makko ɓe corna ladde, kono ñande fof gonga ina ɓeydo funninade. hande o anduɓe tubakoɓe nonɗuɓe caggal nde ɓe ceggi ƴiƴameji leƴƴi ɓe cunniti ñawore maɓɓe ko leƴƴi aduna ɗi fof jalti koye leñol gotol, teyngol leñol ko leñol ɓalewol wonno. en ɗam taƴi no subalɓe kewi wiide ni oɗo gonga ɓolkewo ma wonɓe o welani, kono sariyam min Ganndal taƴi hankadi jiɗɗo fof yo nan mo yiɗa yo mette ceegreedu mum. tawde laatima ko ɓaleejo adi fof, joni duttoɗen e hanki aade ƴeewen hoto pinal adi feñje. ɗonne anduɓe waɗeɓe mbino ko Afrique handani wonde gendi pinal. ɓe ƴefti ɓe tappoy ɗum e nokku biyeteɗo Kalje, woni e diwan gonɗo e keerol hakkunde Irak e Iran takkade dande maayo geeji. ɓe mbi ko ɓen gadi aynude, gadi remde, gadi darnude laamu, gadi windude. won hen ni yaaɓi ha mbi ko toon dewal Allah fuɗɗi, saabu ɓaleejo meeɗani andude Allah, kañum meeɗi safde ɗum ko dundari e jalan. ɓurɓe suusde deedi ɓe mbi wonde Adama e Nuhu ko toon peeñi. holko kalanmi ɗum ɗo min Ganndal? mbimi ko hande karallagal aade to banggue wittoji yontaji ɓoyɗi e ɓeto duuɓi firti ko heewi e ɗiɗo tawilaji. mami artu hen yeeso seeɗa, kono duttoɗen caggal seeɗa e gurdam aade. caggal nde aade feeñi e reedu Afrique to maayo Nil ngo fuccitto to, hakkillaji ɓuuri nangude ko takki dande maayo ngo o feewi rewo haw yetti gueji Méditerranée. ɗon aade waɗi ko koyɗe tati. hen koyngal darni laamu pinal Misira hanki, ɗiɗi keddiɗe ɗe jalti dongre Afrique, jaltiri ko dande bolongo Gibraltar e boɗel Suez. ko ɗen koyɗe jogori yaade ha Amérique rewrude e dande bolong Beri e Asie. nangen tan ɗum ɗo ko fergoji ɓurɗi teskinde ɗi, saabu goɗɗi gadima walla defti e ɗiɗo. leƴƴi boɗeji oli mbiyen tan leƴƴi fof gandaɗi e aduna noɗi mbawi waade fof jalti koye ɗiɗo fergoji ummiɗi Afrique. duttuɗen e koyngal keddigal e Afrique ngal. hade maggal darnude laamu Misira, tawgal hoɗi ko juuti e nder Sahara. e on saaha noon Sahara wonano jeerede taw ko nokku maaje jalli e laddeji cukkuɗi kewɗi mbarakon. ko nder Sahara ɓaleejo Afrique ɓuuri hodde hande yooro duumingo reewimo. ko noon hedde duuɓi ujunnaje 7 ko adi annabi Isa o fuɗɗi jolde e dande maayo Nil ngo ngam duumade hen ngo natti laawol ngo wonti hoɗorde. e ko witto addi ko anduɓe nangi wonde neɗɗo gadano walla ko ɓuri ɗum ɓadade feeñi koye nokku mo kalɗen dow o koye duuɓi million ngaji 7 e feccere hade annabi Isa. kono ƴiye neɗɗanke ɓurɗo naywude jiita koye hitande ujunnaji 2 e nder leydi Tchad. on neɗɗanke mo anduɓe inniri Toumayi ina hasbe e duuɓi million ngaji 7.
ha joni de witta Seek Anta Jooɓ feññini leñol boɗowol feeñi koye duuɓi ujunnaje nogas hade annabi Isa won noon nannguɓe ujunnaje capanɗe 4 leñol olol kadi ɓuri famɗude duuɓi sabu ko duuɓi 15 ujunere hade annabi Isa ndeke noon to bange duuɓi ala fof leñol waddete ɓalewol ko kangol hecci fof no ngol hecciri leƴƴi keddiɗi ɗi ni ko noon kadi ngol daɗiri to bange pinal nde sahara wonti jeerende ɓaleɓe honnoɓe hon telli e dande maayo Nil ngo ko ni woni hakkunde duuɓi ujunnaje 6 e ujunnaje 3 e temedde 2 hade annabi Isa haɓe maɓɓe ngam mabde ilmeje maayo ngo wawa hutorade ɗumen ɓeydi karallagal maɓɓe pinal maɓɓe pinal an janngowo ndeɗo deftere walla hettiyanke mum woto goɗɗo ɓuri hen gandal yaltata koye haare hakkunde rendoji e taaride mumen membare e yana ummito jomum fuɗɗito koye ɗum ɗo aade yaltinta pinal yimɓe fof poti hakkillaji ko taaride e caɗele walla moƴƴere mumen tan ceertata te ko ngol ceergol fertata walla suddata hakkille aade ko ni woni wiyoɓe pinal fawi koye nguruɓe ina goɗɗi gonga sanne hande o luural ala wonde pinal gadanal e aduna koye dande maayo Nil feeñi e leydi gandirandi hande Misira kono nde misiranaɓe hanki innirno kemet ɗemngal mumen lamɗo dendinɗo leydi ndi fof e tamande wotere gila gueeƴi ha Aswan hakke kilométre uji ujunere gorko goto gandiranoɗo menes e ɗemngal grec ina gasa taw wiyeteno ko manna mani walla mani ɗum ɗon kewi koye hitande ujunnaje 3 e temedde 2 hade annabi Isa bindol ne ko nden feeñi toon ina wayno ko kañum e laamu Misira jiƴƴini ngal ɗo pinal ngal kalaten noon hono mum ina saɗi e dunde Baba Adama he to bange duuɓi ala pongal e maggal hakkunde nde man menes darni laamu gotu e leydi he hande lamɗo Peuls biyeteɗo Kumbis Jalindi e hitande temedde 5 e 25 hade annabi Isa woni duuɓi ujunnaje 2 e temedde 6 capanɗe 75 so laamu ngu taññiri e oɗo mudda konde Ixoxen kefti rewo mayri hakke duuɓi temedde 2 e 25 woni hakkunde hitande ujunere e temedde 2 e capanɗe 65 e ujunere e temedde 5 e capanɗe 6 kono hay e on saaha laamu ngu dogani dayani ko wasata laamorgo ɓoyngo andago to bange worgo leydi ndi ngu joncirino laamu potgoni juutde ko ɗo e dande maayo Nil adi yiyede to bange golle teskaɗe ɗabriji lamɓe waaɓe no Keops Kefren e Mykrinos nana dari ha joni teɗi maha koye duuɓi ujunnaje 2 e temedde 6 hade annabi Isa ɗin ɗabriji mara ko kaaje tedduɗe ɗi mara ko kaaje tedduɗe ɗabri ɓurɗo mawnude o ko million ŋaji 2 e ujunnaje 300 hayre te doole e ɗen ɗon kaaje teddedi mumen timmi tonuji 2 e feccere darne yanande Keops hippi hectare uji 4 bangeji 4 ɗi hen goto foof ko métre uji temedde 2 e capanɗe 3 piccal capanɗe 9 to wendi ndi timmino métre uji temedere e capanɗe 4 e 6 piccal capanɗe 6 hayre e mettude seede bangeji 4 ɗi foof dow mumen koko ɗanna ha ɗaari te hakkunde hayre foof jaajendi mum diwata mbelendi paaka ha joni karallagal enseigneur uji maadi e mawnude
ala fof bawɗo famminde ko alda e jeddi hono kaaƴe poɗɗe ni teddude ngabbinira haa keɓi meturuji 146 piccal 60 towindi. haa joni anduɓe ngoni koye tawilaji. won ɗabriji goɗɗi wona towendi mumen walla jaajendi mumen haawi yimɓe, ala haawi yimɓe ko noɗi ngurba koye kaaji cawdiɗi maayo Nil ngo ɗi mbaɗi cuuɗi e nder cuuɗi e nder reedu kaaje. yanande lamɗo debbo biyetenoɗo Hatshepsut daɗi fof to banggue ñeeñal e karallagal nde saaha koye nder haaye e nokku biyeteɗo Deyir el Bahari nde waɗi iskale ummiɗo less rendini kuɓeje toga togi tati te golle ɗe nattodir e hayre he tawa haydara bonnani e maadi nokku o. juulirɗe mahannoɗe Allah leydi Misira ɓurɗe mawnude o nde pinal Misira woni e nangue hoore mum ko kañumen keedani caggal to banggue timmude yodde e dolnude. juulirde ɓurde mawnude nde hono Karnak ha joni ko heddino e mum ina fooɗa hitande fof ujunnaji e ujunnaji yilliyankoɓe welamma saabu kawis gonɗo e ndiɗo maadi. juulirde mawde wonde Paris hono Notre Dame nde yilliyankoɓe rewɓe wuro ngo fof garata ƴewde saabu mawnugol mum e towgol sowroji mum ina wawi lombade e Karnak murto hen ha majja. maaɓe oɗo kawis mo tubakoɓe fof parnorto hayge ñallunge timmani hay almuɓɓe e haralleɓe Misira darnuɓe Karnak. to banggue seho e cinkal maadi gueraguen jigui ko heewi koye Misira naɓe. wona ɗon tan haaɗi saabu fannuji pinal mabɓe fof ko Misira ummi. ɗum ɗon noon ma won ɓe ɗum haawi saabu e defte ɗe tubakoɓe bindi e taniraɓe mumen guereguen ɓe kolliri ko ɓen gardi e gueɗe pinal fof guila e micciyankagal ɓeetu safara gandal windere e birnide mum. ko ɓuuri raɓɓidde haala ko guereguen pawa dow yimɓe fof mbaɗa seremɓe yimɓe fof to banggue pinal. ko ɗum rewno mbaɗo no Senghor ni hande haali walla windi ko waɗi fayida fof dallinirta ɗum ko anduɓe guereguen ɓurɓe dowlude to banggue gandal. mbiyen tan Senghor hay sinno ina felnini wona kañum tan hakkille mum fulkita nden fedde ina yaaji ha hande. kono gonɗinta guereguen ko ñambannoɓe fof ko anduɓe mabɓe teskaɓe fof mbaɗi e gurdam mumen ɗanngal almudagal e wittu koto leydi Misira. mbaɗo no Pythagore lollirɗo gandal hiisa e ɓeetu jangi e duuɗe Misira ko ɓuuri duuɓi 26. Platon jaruɗo micciyankagal daɗani o ɗaɓɓi gandal e Misira duuɓi juɗɗi. teskaɓe darnude kuule rendo waɓe no Lycurgue mo Sparque Solon mo Athènes ɗin gayi mawɗi fof ori ha e dande maayo Nil ngam durde e yarde e juɓɓude rendo Misira. yimiyanke mawɗo biyetenoɗo Homère kañum e hoore mum yimi pinal Misira rewnu ɗum e laamorgo mum hoɓɓungo ngo hono wasata wuro ngo dammuɗe temedere. Hérodote mo tubakoɓe inniri baban tarihi kañum e hoore mum bamumen e on fannu ko Misira yiilotuno ɗumen tawde o yeehi ha Aswan e jillu makko wittu hey ala keddiɗo e moƴƴuɓe Grek. haymo Allah ɗawi hajju Misira ma fen wiya yeehi toon tawa wodani wayi tan kono won hen mbirata hande jalti ko Sorbonne Harvard walla Princeton tawa hay karawal dangde diwani. ko
hollirta ko ɓe ñambannoɓe kadi ko duɗal maɓɓe ɓurnongal darjude sabu kewendi defte mum e fannuji kala wonno ko misiro e nokku biyetenoɗo alexandrie ciftinen tan ngon wuro sinci ɗum ko koninke mawɗo biyetenoɗo alexandre e hitande 350 hade annabi isa caggal nde fooli lamɗo perse jimnoɗo misiri e on saaha ciftinen kadi e nangue hoore pinal grèce ko 500 fayi 4 ɗum ɗo hollirta tan ko sinno ko grèce woni hoore alexandrie heɓatano teddugal pongal ni ina laaɓi wonde hay sinno wonde misiranaɓe goni koye jimadi arani en gila nde perse en naati leydi ndi e hitande 525 hade annabi isa to banggue pinal e Ganndal ko kamɓe darno taw leƴƴi taarinoɗi gueji méditerranée won saaha ɗum defte gonnoɗe e deftordu alexandrie kolliri ɗum ha laaɓi saabu doole e majji ko fulo e ɗemngal grec ko windano e ɗemngal misiranaɓe ndehe noon Ganndal adori ko misira e ko alda e luural min Ganndal mbeɗe yiya kala e moon jannguɗo ɓurana tafsiri ɗum ina moosa no hoore nawande ni saabu siftorde haala firawuna jangtaka e deftere nde firawuna kam andiraka wonde neɗɗo diiniyanke andira ko salade Allah e samdolindi ɗum ɗon fof e waade noon so en jurnitima diine misira hanki ma en taw ko heewi e gueɗe mum diineji tellinaɗi ɗi jeddani ɗum mo yerodiri bindanɗe misiranaɓe mbaɗe no bindanɗe gabriji firawuna en ɗe laamu gadano hono ancien empire bindanɗe moftirɗe mayɓe texte de sarcophage ɗe laamu ɗiɗaɓo hono moyen empire e kaɓorɗe mayɓe livre de mort ɗe laamu tataɓo hono nouvel empire e defte tellinaɗe mbaɗe no tawret injil walla ɓurana ma taw ko kalmi ko gonga gadortoɗen ko Allah e fiyekuji mum misiranaɓe ina joguino allaji kewɗi ndeke noon ɗon eɓe ceeri e diineji tellinaɗi kono kadi e bindanɗe kalɗen dow ɗe eɓe mbanno Allah ko goto bajjo mawndi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi mbawa yaadude ko hen gueɗel gotel tan wonata wittoɓe yaruɓe banggue diineji ina nanggui wonande won hen ko Allah goto mo geece kewɗe walla mo peñƴi kewɗi wonno misira ko ɗon hakkillaji misiranaɓe tolnino e wiide mabɓe ina laaɓi e bindanɗe mabɓe piraɗe wonde Allah tagaka ko kañum addi hoore mum ko goto eɓe gonɗini wonde Allah yaltini tagore nde foof koye ndiyam te kañum ni koye ɗam ndiyam deñño hade mum sellidde natande tagde windere nde Allah natani tagde o hutorima yamirore ndehe noon no konngol so moyanoma tagde hunde o wiyanno ɗum wontan wona o hutorima kadi loopal walla ɓakkere no maabo mahirta londe walla fayande ni misiranaɓe e nafowo mumen ene mbiyanno neɗɗo ko leydi e huuɗo ko Allah mahi ɗum ha joni de kamɓe misiranaɓe hanki eɓe nanguno wonde leydi asaman nde tagade koko ndenduno ko caggal ɗum jomiraɗo ferdiɗo ɓe mbi Allah mabɓe koye danki jooɗino ina ƴefta jamiroje patuɗe windere mum ha joni dey koye fulo bindi mabɓe holliri hakkille wawa nangude ayawo Allah mabɓe sanamuji ɗiɓe mahanno e juulirɗe mabɓe ko ha duwotonoɗo walla juulowo dañoɗo fawa yitere mum tan kono eɓe gonɗinno kadi Allah o ina wawi nattude e ɗiɗo balli cahaɗi hollira yidde mum ɗo mbiyen ngoɗo miijo yadani e diineji tellinaɗi Allah mabɓe ina jaɓanno kadi yimɓe ɓadoro ɗum dokke e sadakuji kono ɓurno yidde foof ko rufanede ƴiƴam on Allah kadi eɓe mbanno ko joom kawisaji e bawɗe ko kanko tagata wurnata ñamminta warata wurtinta ñaawa so tawi koko faati e gueɗal e jonde neɗɗo e nder tagore
ɗo ne mbiyen miijoji misiranaɓe hanki goɗɗodirani e ko diineji tellinaɗi peññini e wiide maɓɓe goto fof ina foti rokkude yimɓe hurum sabu yimɓe ko sefte Allah ko kamɓe o tagani asman e leydi ndi fof te ko kamɓe o halfini ko woni aduna o fof neɗɗo tagara ko yo rew Allah waɗa ko moƴƴi taaro ko boni misiranaɓe hanki ina gonɗinno wonde neɗɗo so maayi ko ñawateɗo te o ñawrete ko bondi mum e moƴƴi mum mana golle makko bonɗe e moƴƴe pawate e peesirgal ƴeewe ko hen liɓoje so bonde ɗe liɓi jomum nawe jeygol lebte toon lebte bonɗe so moƴƴe ɗe liɓi jomum nawe aljanna rokke toon nemaji ɗi hono mumen ngala misiranaɓe hanki ina gonɗinno kadi seyɗane ina woodi ko caliɗo Allah te ɗo woni fof dari koye bonande e ceeru seyɗane no annuminira e nate maɓɓe ɗeɓata waade kono rawandu ndu ala ko ndu rawandu ndu honu ko seebko e ndu lacci dariki jofirki saldu seyɗane ina heewi kadi e wiide maɓɓe moltade walla nattude ko wayno mbabba walla mbabba tugal ni neɗɗo e koɓe nangi yamira ko yo teddin jinnaɓe mum ha tenki noon e yummum saabu mettinɗo ɓernde yummum fof so on huuɗi ɗum Allah jaaboto neɗɗo yamira kadi ko moƴƴude e yimɓe hono mum jabtude jagɗo newanade sukaɓe ɓe jinnaɓe mumen maayi e hulde Allah neɗɗo ina haɗa bonde ɓernde yinnede ɗaɓɓude debbo janano e jinde debbo wondude e debbo koko haɗa gorko wondude e gorko haalaka neɗɗo yamira nde ina huccita e Allah fof e nder juulirde yataw ko certuɗo e soɓe mawɗo e togos fof wonande sarwoɓe Allah e nder juulirde jomumen ina poti fembade hoore nafɗe e jafdi kolto cegineji mumen ɓorno daneji caggal nde calligi ha laaɓi ina yiɗino e maɓɓe kadi nde ɓe teddinta korka ɓe goɗɗito rewɓe maɓɓe ha nde ɓe jofni yontande maɓɓe fof eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe oɗo katen ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama